الله. فتبارك الله. وسيدنا الجمهور ونقجس حكي سبو الله سبو جمن حمد الجنة نمبدو إندرم من مسابقة بارون فجاكي إدا لغي فرو جمون banda hunde fof eɗo handi sanne tawede e banda oɗo banda waɗi jooɗi e galle am jeati yettinande oɗo banda jinnaɗo am gorko kañum mbiyami tawe jaare lutte namde mo jiguel badel e waydallahi alhuseine alhasana noddirteɗo bakary aliou dialalo ba purlo nefoɗo nafoɗo korowo ramadan dokkiriɗo ɗo fi sabilillahi wa rasulihi joɗaniɗo kam e nder leydi Angleterre pullo ba min Moussa Bambaro ɓeɗe jaggi e daade guitaruji am mbiɗen kolli tubakoɓe waɗeɓe kañum Bakary Ali Dialalo